weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to yaare law to cillel to lubbal jibi to labgara to mbaga duuɓe ko on takkusan juula ha e nder galle Ousmane Samba Keccel e ko taari ɗum kala to ɓokko duuɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko fodde 11 magasin wondude e super marché goto kañum udda e nder legal Tafrak Zeyna tawa saabi ɗum noon ko yeydeɓe marchandise uji ciituɗi e yeydeɓe kadi cogguji taw ko ɓuttinde cogguji ɗi laamu ngu yamiri to leydi Sénégal Madina Baye e ummal islam kala tawi sunare mawde no fewi guila aseda hanki o caggal jattugol aduna biyetenoɗo Saydata Mariama Niass ɓi ko ɓi Ibrahima ɓi Khalifa Ibrahima Baye Niass to leydi Mali fama woni fortosan men malien ɓe koliri tigui ɓe mari fodde sagataɓe sappo jeeyaɓe pelle celbitiɓe e nder hakkude leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire laamu ngu holliri à partir de 31 janvier 2021 dendagal numéro uji téléphone ngaji leydi Côte d'Ivoire kala nattat wonde 8 chiffre wonta chiffre uji sappo to leydi Guinée ma en jeeya to Guinée Conakry ma en jeeya ha toon ndira région Guinée forestiére e nder wuuro witego Mancenta toon ko haareji leñamleji kaleli leñamleji ma go mbaɗi toon ñalawma hanki o ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men to leydi Niger ko alata hande o ɓe dawri suɓgoji mabɓe suɓade hoorejo leydi e sarɗiyeji leydi ndi kala men kabaruji men joolam jeɓɓeɗi ko fedde union européenne nogas jeeɗiɗi leydi ɗenduɓe fedde nde ko alata hande o woni tigui campagne officielle ko fatim e ñakko woni vaccination ngaji e oɗo mboroso biteɗo coronavirus bisimilla moni ketki kotondirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاك جام غوندادو مامادو حمدي صوتو لبريويلا غابو كو بادوما دوتيدو عثمان ليتو بلزيك كو مينيوما duttiɗo Kumba li to Dakar ko mawnuma duttiɗo Gedda Hammadi li to Dakar ko dinɗuma duttiɗo Samba Hammadi so to France ko baɗuma duttiɗo Nenne so to Dakar ko miñuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jalluɓe naaɓe jamugel ha fenma hawre dunde yeri maleji kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna biyeteɗo Hammadi Habili yalti aduna jamma aljuma o to Dakar wirete ko nyande alin no gase jeeɗiɗi lewru décembre no gondi ndu ton to jalluɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gartugol ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotoma yafoma nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen battaki o ko baɗi ko biyeteɗo Mamadou Hammadi Sow taweteɗo to leydi Gabo. ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko ganɗo bindi laaɓaɗo leggal ceerno Djiby Sy ko jadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗi en leɗɗe e dendagal fodde 13 rafi gonɗe e ɓandu maɗa comiɗe e ɓandu ma ne jalta ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗi en leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listikara laaɓaɗo listikara so waɗnima listikara cikkata mataw ko onon kodduno walla ko koɗɗo nder ɓerde maɗa
ceerno jibisi kollaɓaɗo halwa ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno rewɓe wonduɓe kista dogam sitta fibrom rewɓe ronkuɓe sowade ustoraɓe ndewagu ceerno jibisi ene safra worɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e famɗuɓe maniyu eɓe maniyu men ngala kala ceerno jibisi ene jogui pegge pewnaɗe ɓeydoje arsigaji denoji kadi ɓeydoji ndenka ceerno jibisi ene jogui usula ceerno jibisi kadi ene jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede ha e kala nder nokkuji ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama kadi so tawi ka miskino Allah o safruma ha cella tawa hay mbuɗon namdakima so wona noon taw ko gonduɗo e rafiji ɗiɗi woni rafi hoore tawa jomum ne haɓɓa walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗo tan woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno jibisi caggal nde waɗi tour e nder leydi Mali e oɗo saaha joni o arti omo tawe nder leydi Mauritanie to jeere to waɗɗani marché netteta e nder naccol lamrugo leydi Mauritanie numéro makko noddirguel e numéro makko WhatsApp foof mbatta ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ne jogui base mum e pharmacie muɗum e nder leydi Mali to Nioro Mango tawa kadi woydi toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy wonɓe leydi Mali e nder nden falde kala jiɗɗo jokkodirde e hebde leɗɗe ceerno jibisi mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ma hawre ceerno Samba Sy ceerno jibisi ene wiya en mbadden danɗo faade makko hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ceerno jibisi hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ummorade e docteur Djibiso docteur Djibiso le grand guérisseur ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa docteur Djibiso kollaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo golle mum docteur Djibiso le grand guérisseur ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala docteur Djibiso le grand guérisseur omo safra worɓe fiɗaɓe wonduɓe soppisa wonduɓe ustoraɓe goragu e jippiɓe leece kala docteur Djibisi le grand guérisseur e oɗo ñalawma hande omo tawi to Kidira e nder galle makko tawa waɗɗani galle maire Kidira waɗɗani juma mawko ka le grand guérisseur docteur Djibiso omo tawe kadi base makko ne tawe nder Wourossogui to Dakar lamorgo leydi Sénégal kadi base makko mawɗo ne tawe toon so tawi a ummima legal Kermassara aɗa fayi to wiyete Boun ta ari ha to wiyete are Tampa sa jippima are Tampa hay soko muynowo sa namdima ɗum galle le grand guérisseur ma jofne galle makko le grand guérisseur docteur Djibiso numéro ji makko téléphone kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 221 mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 77 924 16 81 aɗa wawi kadi wadde 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 70 85 72 47 kala baɗɗo ɗiɗo numéro ji ma heblo grand guérisseur docteur Djibiso ko ɓuuri labde docteur Djibiso ene wiya en mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone dewo bira no gasi jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasa kabaruji mon ɗemgal pulara ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen jagorɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati julagu o yamiri uddugol sappo e go magasin wondude e complexe commercial goto woni supermarché goto mawɗo tawateɗo e nder Nouakchott ko ɓe uddi noon ɓe uddira noon ko wasdeɓe hormade e hadde e cogguji laamu ngu yamiri prix ji yo jeeye e tawredeɓe kadi eɓe jogui gueɗe goɗɗe tawa kadi koɗe happumen gasi e ñamte gueɗe ñamateɗe tawa ko cuytuɗe dendagal boutique aji ɗi noon e complexe woni supermarché uddadi ɗi kala ɗi tawate ko nder legal Tafrak Zeyna legal Tafrak Zeyna noon tawe to banggue hirna tawe to banggue hirnague Nouakchott jagorɗo o kadi holliri tigui wonde agent ji makko taw ko halfinaɓe haɓade on fannu ɓe mbawi no kay nangude commerçant ji kewɗi e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi ɓe mbawi nangude e nder commerçant ji kewɗi taw ko yeyoɓe grossiste woni grossiste yeyoɓe en gros nanguirama fodde tonnuji 4 e nder balɗe ɗiɗi taw ko marchandise uji ɗi happuji mumen gasi o holliri kadi honde oɗo opération koko jokkata e nder Nouakchott e nder yoga e guure mawde tawateɗe e nder leydi Mauritanie kala beele dendagal commerçant ji dartoriɓe wadde ɗeɗo gueɗe e yeyde marchandise uji ɗi moƴƴani e yeyde cogguji taw ko ɓurtuɗi ko laamu ngu yamiri foof ha ndewne lawol hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Jamel Wula Mansour comme noɗo wonde hoorejo landa dawrugol lunda wiyete ko rassemblement national pour la réforme et la démocratie et le développement woni tawassul o holliri wonde o joddima ñande alkamisa ɓennuɗo e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tawi kadi ko à titre personnel o holliri noon o joddima e rais o fodde kene wona waktuji ɗiɗi e feccere kene wona fagde waktuji ɗiɗi e feccere to palais présidentiel to Nouakchott kadi jonde nde waɗi gartama no fewi saabu o holliri namde kewɗe ɗe o namdotono ɗe o yinno namdade o namdima kadi o heeɓi hen jabowol mum tawa kadi ko namde koko fati katude e gartama yellitare leydi ndi woni ko wiyete question d'intérêt national o holliri hen weltare makko no fewi ko ɓoyani ko kadi konko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o joddinoma e gato e ardiɓe landa dawrugol taw ko landaji lunda wiyete ka RFP noon RFD noon ardi ɗum ko biteɗo Mohamed Wula Dada Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi noon omo teska guila kay o ari e jappere laamu faade oɗo saaha joni e kala saaha omo udditi dame makko dame galle makko palais présidentiel to e dame bureau ji makko bismade dendagal ɓeɗon ardiɓe landaji lunda e ardiɓe landaji dawrugol kala foof noon ko yidde yewtide mumen peewal e jaam e kisal artiri e pamodiral heɓira tigui e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Somalek ko société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam e nder leydi he kam ko société o noon ardiɓe kolori wonde e oɗo saaha joni ɓe keeɓi numéro ɓe udditi numéro kesso woni ko wiyete numéro vert o numéro noon ko udditaɗo tawa kadi wondani e jobdi woni tigui hay sinno ala crédit aɗa wawi noddude on numéro noon ko fade kay kala jogui on numéro noon ko sababu yidde mabɓe noon ko kala jiiɗo pan walla masse courant walla jiiɗo ko wiyete court circuit to wawi wonde kala so noddi oɗon numéro 24 heures sur 24 balle jeeɗiɗi nder balle jeeɗiɗi woni yon tattimmude ma numéro o ko udditi ma won ƴettuɗo numéro jaabo jomum ɗum foof noon ko gam yidde kay wawde fabade e ɓallitade population gam kay dendagal panuji e masuji courant baɗoji woni court circuit beɗen mbawa heɓitede ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to e nder leydi on numéro noon accon hague oɗon numéro noon taw ko numéro vert moɓe udditi ɓe kolliri tigui numéro o ko mbatta ko 8000 woni 8 mbaɗa 0 ji tati 14 woni 8014 ko ɗum woni oɗon numéro vert ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o ƴetti noddira guel makko woni téléphone makko o noddi nanɗo makko sehil makko biteɗo Abdelmajid Tebboune noon ko hoorejo leydi Algérie o hollirdango noon ko hollirde weltare makko yidde hollirde weltare makko kay e wonnande kay oɗon e gartal mum e keptugol mum cellal e artude ɗum e nder leydi mum ha ɓamta golle mum siftinde on noon Abdelmajid Tebboune ko kañum woni hoorejo leydi Algérie oɗo saaha kala o wonano karɗo cellal ko caggal leydi makko o wonno tawa kadi koye mbaɗi safaruji o arti oɗo saaha joni e nder leydi makko o ɓamti golle hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie
keddoɗen Sidi Wula Salem ko goto e jagorɗo leydi Mauritanie ko kanko kadi woni porte-parole du gouvernement woni joguiɗo konngol laamu o holliri tigui o waɗi holliri tigui wonde leydi Mauritanie ɓoyata ma heɓa ko fati ñakkuji mum woni vaccination vaccin ji mum on ñakko noon koko fati e haɓade oɗon mborto koroso coronavirus o holliri noon ko fati gon ñakko noon arrive gon ñakko noon tigui ñakko arwanigo fotata yettade nder leydi Mauritanie o holliri tigui ko nder premier trimestre hitande 2021 woni tigui nder lebbi tati gadani hitande 2021 nde ko hen tigui woni tigui e nder lewru février nder lewru mars woni tigui ɗo e lebbi ɗi tan ko nden tigui ɗe ɗon den première vaccination ngaji vaccin ji mbawata yettade e nder leydi Mauritanie he o holliri noon ɗiɗon vaccin ji ko woni ɗiɗon ñakkoji noon so ɗi jettima e nder leydi he ɗiɗon vaccin idoto tigui idoto ñakkede ɗum waɗete vaccinede noon ko ɓeɗon gollotoɓe e nder hôpital uji e nder dispensaire uji rawa hen ɓeɗon tawa kadi ko nayeɓe eɓe cellani wonduɓe rafiji chronique ko wayno wonduɓe diabète tension insuffisance rénale e rafiji kewɗi goɗɗi tawa kadi ko les personnes vulnérables wonɓe tigui yimɓeɓe rafi o ɓuuri wutanade ko ɓen idoto vaccinede caggal ɗum noon rawa hen sembeji leydi ndi woni tigui dadiɓe leydi ndi o holliri kadi e nder vaccination e nder vaccin ji ɗi e nder vaccin ji leydi ndi foti sohlude hen 20% e nder temedere kala hen 20% o holliri tigui ko fedde wiitede l'OMS woni l'organisation mondiale pour la santé ko kañum tigui defoto ɗum dendagal 80% keddiɗo o foof noon ko laamu leydi Mauritanie kañum ƴettata peeje no wawita tigui dandude no wawita heɓirde ɗiɗon vaccin ji ha wawa vaccin de ɓesgu kadi hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar tolde kay haydi ma jaa ha to kay haydi to kay haydi noon nde ɗo fedde witede ADKM ko fedde sukaɓe kay haydinaɓe ha tingti noon e sukaɓe moderne legal moderne naɓe tariɓe no dole mumen ponno guila kay mboroso coronavirus o naati leydi ndi ha tingti noon nde ɗo wempejere ɗiɗi ɓeɗe dampi faade oɗo saaha joni jamma e ñalawma kala ko dariɓe ko yerlitiɓe gam kay haɓade himme hollirde kay yimɓeɓe holno rafi o handorte ono falade kadi mboroso no sarori e nder no haɓade mboroso guila sarade e nder wuuro kay heeɗi e ko taari ɗum kala caggal noon ɓe mbaɗanno legal ñalawma hande o guila hanki fayi hande ɓe dara tigi galle e galle gam yidde kay hollirde rokkirde toon cuumorde e coɗorde eau de javel e gueɗe kewɗe no fewi ɗum foof noon ko gam yidde lidde ɓesguji leydi kay haydinaɓe tawa kadi dendagal matériel moɓe gaddi o foof ko yerlitare mabɓe ko hay mbuudu ala ko laamu ngu waɗi hen foof noon koye yerlitare kamɓe nendini koppireje mabɓe peeje mabɓe doole mabɓe oole mabɓe en keɓino lefol tawa kadi ko cimtol musidɗo men sehil men ɓiɗɗo pullo Djiby Ba kono noon en ñaguima hen yafuya saabu lefol ngol waɗi caɗele seeɗa to banggue technique ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal AD kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗi subaka aleda hande o noɓe kewi wadde kala subaka sanga 10 heures so huccidirde ɓesgu ngu hollude bilan ko fate coronavirus to yarata e nder leydi he o holliri tigui e nder waktuji no gasanayi ɓennuɗi ko ujunere temedɗiɗi o neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe corona kañumen kolkisa e nder holkiso he noon capanɗe jeetato e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen jeeɗiɗi piccal sappo e jeeɗiɗo koko piɗa mboros coronavirus e nder ɓen capanɗe jeetato e jeegom o hollirama tigui hen capanɗe tato e jeegom koko wiyete contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o tawa ko tumanoɓe ko raɓaɓe heddiɓeɓe kala ko kam capanɗe joyyi heddiɓeɓe kala noon capanɗe joyo heddiɓe kala koko wiyete ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa ganda to ƴetti rafi o e kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe joyo e joyo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen capantato e ɗiɗon tampi sanne ma ballite to banggue foofa on tawi to hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fann o holliri kadi ñalawma hande o neɗɗo goto hawre ladial taw ko mboros coronavirus o yooɓi fittade mum leydi Sénégal tugui ko mboros o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara sappo e jeetati ujunere temedde jeegom e yimɓe jeenayo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo e jeegom ujunere e temedde jeenayyi capantato e jeegom keftino cellal mumen hano hannirta ni temettere capanɗe jeetato e jeetato kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e nayo mo sellani keddi e juuɗe safroɓe
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Madina Baye e ummal islam kala e ummal islam no didorno ene tawe tigui sunare mawde no fewi jaltugol guila asata hanki o jaltugol biyed aduna biyetenoɗo cheikhana Mariama Ibrahima Niass walla kadi omo noddirteno Seyda Mariama Niass ko ɓi Baye Niass ko ɓi Baye Niass ko e ɓi kadi nene makko wiyeteno ko Aissatou Sara o jibinano ko guila ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre 1932 to nokku to wiyete Sini Saloum e nder wuro witengo Kosi noon koye nder on nokku kadi e nder falde kaw e nder on nokku tawateɗo to Kaolack ko toon kadi bammakko fuɗɗorno golle muɗum bammakko biyeteɗo Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass fuɗɗito golle mum ko wiyete fayida muɗum Sayda Mariam Niass Sayda Mariam Niass noon ɓarno qurana hemno ɓarno qurana makko kay ko guiɗa omo yaare duuɓi 14 tugui ko ɓaari qurana noon faade hawo yalti aduna ala ko woni liggey makko ala ko woni yidde makko e golle makko kay so wona jangguinde qur'ana e jangguinde sharia o udditi duuɗi kewɗe qur'ana tawa ko sukaɓe taw ko mawɓe e sukaɓe foof jangguinte hen qur'ana e sharia e nder Kaolack ha e nder Dakar kala ko on yalti aduna aseda hanki o e dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique dow inde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e gardugol Abdoulaye Sarr e dow inde cate diine dental diine ha yetti diine 4 foof e nuli toon musidɗo men sehila men hono biyeteɗo ceerno Yaya Ali nde yettinta duwawuji men faade e dendagal galle kala ha joni kabaruji men e demgal Pular Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati cellal aadi mo leydi Sénégal o holliri noon ko fati kay e ɗiɗon vaccination ngaji ko wayno ñakkuji haɓade oɗo mboroso coronavirus o holliri leydi Sénégal yattitta hen ɓawo saabu kay oɗo saaha joni dendagal windere nde kala nana darino dolu mumen ponno leydi kala ene maɓo gam yidde hebde ɗiɗon vaccine woni ɗiɗon ñakkuji gam yidde dandude ɓesgu muɗum o holliri on ɗiɗon vaccine ji ɗiɗon ñakkuji gaɗen noon poti yettade nder leydi Sénégal ko nder deuxiéme trimestre woni tigui e nder deuxiéme trimestre hitande 2021 trimestre noon kala trimestre ko lebbi tati woni tigui ko e nder tuggi lebbi tati gadani so ɓenni e nder tuggi lebbi tati dewɗi hen ɗi ko e nder hen tigui ɗiɗon vaccination ngaji ɗino vaccine ji poti yettade e nder leydi Sénégal o holliri noon ɗiɗon ñakkuji kala so ɗi jettima nder leydi Sénégal kanji kala kodi gratuit woni tigui ko hay mbuɗu yoɓetake saabu kay koye fodde laamu ngu ko responsabilité mum darade kay gam dandude ɓesgu muɗum e dendagal rafiji tawa kadi ko rafiji daaɓoji kulɓiniɗi baɗini hennene ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseta hanki o Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri e nder hello makko weeyo to wiyetego Facebook o holliri hen tigui natala ɓosowal woni tigui ko wiyete vidéo o ngal on vidéo noon ene holliri hen kanko Macky Sall hoorejo leydi tan eɓi ko debbo eɓe goni e nder werla mabɓe kamɓe ɗiɗo hay goto ɓe gondani ala dadiɗo hay goto heedi yeeso mabɓe walla heedi ɓawo mabɓe hay moto goto heeɗani yeeso mabɓe gam wadde ɓe escorté ko kamɓe ɗiɗo tan goni e nder werla mabɓe eɓe mbaɗa promenade mabɓe eɓe jirlo tigui e nder yoga e booli e yoga e beddaji eɓe naata yoga e leeɗe e nder Dakar yimɓe hewɓe noon no ujunnaji yimɓe daari tigui oɗon ngal natal ɓosowal woni vidéo kolliri hen kadi weltare mumen mbaɗi hen kadi commentaire uji kewɗi no fewi kolliri tigui ɗum ɗon ene holliri tigui cuusalla kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi wondemo kadi neɗɗo jamkiniɗo no fewi yimɓe hewɓe kolliri hen weltare mum e ngal ɗon natal ɓosowal woni oɗon vidéo ha joni kabaruji men e demgal Pulaar se numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon e nder leydi Mali to e nder hakkude leydi Mali woni au centre de Mali dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaddino garmi gara e pelle ceɓɓitiɗe e sara kerol hakkude leydi Mali e Burkina Faso ñande alkamisa ɓennuɗo o ɓe kolliri noon kamɓe seɓɓiti ɓe kolliri noon kamɓe sembeji gendi ndi hay neɗɗo goto hay dadiɗo goto ala moɓe mbasi hen kono noon kamɓe sembeji ɗi ɓe mbawi yoɓade pittali sappota ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe kolliri noon ko wat boni ɓe ko kañumen idi yande mabɓe ñande alkamisa sanga 17h30 woni 5h30 kikiɗe toon kaw mabɓe biteɗo Mondoro koye ngan sanga noon renfort avion ngaji mabɓe taw ko avion ngaji dadiɓe mbawi arde jori ɓeɗo wat boni ɓe pettoje mbawi ruddudeɓe kadi ɓe diwtiɓe caggal haɓe jalti diwan o ɓe kolliri on sagataɓe sappo jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe mbasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Vital Robert Diop ko kañum woni directeur général
PMI mo leydi Mali kanko non gila oɗo saha kala omo tawi ni ɓuuru caggal kay tumedemo mo jeeya tigui e yinnoɓe derguidde laamu transition e oɗo saha joni fedde noon taw ko fedde syndical woni tigui fedde hujjikintoɓe ngal ɗon catala bitegal PMI ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi ñalawma hanki o ɓe mbaɗi tigui ko wiyete conférence mabɓe de presse e gardugol biteɗo Fandam Keita ɓe kolliri tigui oɗon ko ɓuuraɗo doole ko sagataɓe tato gaari biro makko ñande altine no gasi go lewru décembre cohlimo jaadi e makko guila nden ko nanggaɗo hay goto anda to heeɗi hay goto yiyanimo ɗum noon e oɗo saha joni wayno ko biftaɗo ni taw kadi ko laamu ngu biftimo eɓe mbaɗi erago noon nde woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar te leydi Mali keddoɗen ha joni e nder golle taw kadi golle ɗe ɓe mbiyata 3e édition bourse de l'emploi uddidde kay aseda hanki o no gasa jeegom bawte e nder hakkude leydi ndi ko e nder nden golle noon e nder ɗen golle biteɗo Mohamed Salia Touré o joddima kanko e Youssouf Tobola ko yimɓe ɗiɗo ardiɓe pelle tawa kadi ko pelle leñamagum ko ɓen ɗiɗo noon mbawi tigui joddade ɓe mbawi joddade noon eɓe pottital mabɓe noon waɗi ko nder wuuro woto tokoso tawatego kiloji seeɗa hakkude mum e wuuro Bandiagara sababu jonde nde noon ko yidde yewtidde kay e famodirde hakkude mabɓe no jaam e kisal artiri hakkude leƴƴiɗi ɗiɗi taw ko leƴƴi kaɓoji e kala saaha no jaam e kisal artiri hakkude mabɓe sababu kamɓe foof eɓe kawri so tawi kay deyne arani jaam e kisal arani ko wiyete l'emploi walla ko wiyete jarugol ko wiyete ɓamtare e faggudu wawata heɓade ɗon to jaam e kisal ala ha joni kabaruji men e nder leydi Mali jeena ha to gawo dadiɓe ɗiɗo frayse naɓe ɓe yinde bartan tawateɓe e nder base mumen tawateɗo to gawo gañima gañande musa no fewi ñande jamma nogas nayyi ene wiyata nogas e joyi lewru décembre gonɗen woni ñande fête Noël ñande fête mabɓe Noël gañiɓe noon ko dadiɗo goto gollodiɗo mabɓe kañum e hoore mum komo hinde barkan ko kañum gañiɓe tawa gañiɗiɓe kadi ko pistolet automatique e saaha wonno e dugdede tawa kadi ɓe kollorin e gan sanga on gañata ɓe joguinoɗo pistolet koko yarno dolo woni sangara ha wi zuyi ko kañum tigui wawi aynade mabɓe piye ɓenɗe ɗiɗo gañima hen noon kono balle mumen yesso ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aadi o waɗi communiqué makko mo tongode 299 ko fate oɗo mboroso coronavirus ona communiqué noon ko jamma kikiɗe hanki walla jamma hanki o waɗi ɗum o holliri noon ko ujunere e 153 neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe corona kañumen kolkisa e nder holkiso he noon 96 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus o holliri kadi 196 neɗɗo e nder ɓe cellano kepti cellal mumen yimɓe nayo noon kadi kawri e ladial e nder ɓe cellano taw ko coronavirus o yoɓiɓe so tawi ko 96 fiɗaɓe noon koɗi doggol mabɓe lelori to wiyete Keñeba ko neɗɗo goto kalambankoro ko yimɓe jeeɗiɗo kati ko yimɓe tato to wiyete Bougoni ko neɗɗo goto Ségou ko yimɓe tato to wiyete Toumenissé ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Asina ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala koto Bamako ɓen heddiɓe to Bamako noon commune 1 mo Bamako ko yimɓe ɗiɗo commune 2 Bamako ko yimɓe tato commune 3 mo Bamako ko neɗɗo goto commune 4 mo Bamako ko yimɓe sappo commune 5 mo Bamako ko sappo e jeenayi neɗɗo e commune 6 mo Bamako uddi Lambaka ɓen ko 33 neɗɗo fiɗa toon Mali noon ene yara e oɗo saha joni ujunnaje jeegom e temedde jeeɗiɗo e nayo neɗɗo fiɗaɓe coronavirus e nder ɓen noon hen ujunnaje 4 e temedde ɗiɗi e nayo keptino cellal mumen hano hannirta ni 196 kawrino hen e ladial e ñalawma hande o kadi Mali holliri ne jogui ujunnaji 2,621 neɗɗo tumaɓe ya taw piɗaka coronavirus nana joña mbadi quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e nder leydi Mali hoorejo jagorɗe leydi Mali mbadi transition biteɗo Moktara an ƴetti aseda hanki o lana mum ndiwaka o juurima to Ouagadougou lamorgo leydi Côte d'Ivoire addimo toon noon ko jillu makko gollal woni visite de travail o tawi noon ene ari jaɓɓade mo to bowal laaɗe diwoje ngala Ouagadougou nando makko sehil makko hoorejo jagorɗo leydi Burkina Faso biteɗo Jean-Marie Dabiré ɓe won ari jaɓɓade mo noon ɓe joddima tigui fodde 15 hojom ɓe mbawi joddade e nder salon d'honneur tawateɗo to bowal laaɗe diwoje ngala Ouagadougou ñala altine janggo o noon kanko altine janggo o noon kanko Mokhtar Wan hoore jagorɗo leydi Mali maw tawtore tigui
ko wite investiture non woni tigi jodagol taw ko jonde ɗiɗi ɓere jottugol e laamu oɗon biteɗo rokko marka Christian Kabouré horejo leydi horejo leydi Burkina Faso kemnoɗo polgo e tawa kadi e oɗo saaha jottoto ko manda makko ɗiɗaɓo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Burkina Faso ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen leydi Côte d'Ivoire ene yara e oɗo saaha joni nogas joyi million innama aade woni population maɓɓe ko 25 millions de personnes kañum ya woni e nder leydi e nder leydi enen oɗo saaha joni ne saɗi neɗɗo battuɗo hakkille mo ala noddirguel woni portable diccindirguel mum portable systéme maɓɓe noon taw ko systéme de numérotation hollirama tigui oɗo saaha joni kala fuɗɗima wadde ko wiyete saturation woni tigui fuɗɗima ukkude ko ɗum saabi noon e oɗo saaha laamu ngu ƴetti peeje gam yidde kay hadde oɗon saturation peeje ɗe ɓe ƴettiɗo noon ɓe kolli tigui ɗen peeje noon ko peeje kese fuɗɗoto ko ñande 30 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas sanga minuit dendagal joguiɗo noddirguel e nder leydi Côte d'Ivoire kala ma ɗi noddirɗe ma nattu wonde 8 chiffre wonta 10 chiffre ɗum noon wonande kay wiide kay oɗon taw ko biyeteɗo Bile Djemelouno Gabriel ko kañum woni directeur général de l'autorité de régulation ko fati e noddirguiɗi e nder leydi hen woni tigui directeur général a RTC o holliri noon yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko dendagal joom noddirgon kala ɗo woni tigui téléphone aji signirgon ha e fixe kala jomumen mbawa noddude hano hannirtini ɓe kolliri noon à partir de 31 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho à partir de minuit kala jiɗɗo noddude la budda idoroɗa kay so idoroɗa la budda kay ɓeyda e téléphone maɗa numéro maɗa wonande joguiɓe orange mbaɗa hen ɓeydoɗa puɗorɗa 07 walla puɗorɗa 05 nde mbawa noddude hano hannirtini 07 walla 05 wonande ɓeɗon joguiɓe orange so tawi noon ko hutotoɓe réseau biteɗo MTN ɓen noon la budda jomum ɓeyda hen fuɗɗoro numéro muɗum 01 ɓeyda hen 01 nde mbawa noddude walla nde mbawa noddede joguiɓe téléphone aji fixe ɓe noon so tawi noon ko orange la budda ɓeyda hen numéro 27 so tawi noon numéro ma ɓeyda 27 joguiɓe MTN taw ko téléphone aji fixe ɓeyta hen kono 25 so tawi noon ko joguiɓe numéro tawi joguiɗo réseau biteɗo mauve ɗum noon la budda ɓeyda hen 21 ɗiɗon wayloji kala noon ɓe kolliri tigui ñande goho lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ma ɗum saabu noon ha waɗa ko wiyete perturbation woni tigui yimɓe hewɓe ma donku noddede walla donka noddude walla donka hebde réseau ji hano hannirta ni e nder leydi he taw noon ala ko saabi ɗum so wona ɗiɗon wayloji koto leydi Guinée Conakry paɗen Macenta ina tawi e nder région biteɗo Guinée frontiére aseeda hanki o nogas jeegom bawte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko garmi gara muso leñamago waɗi to noon hay ko homde fara yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men autoji renfort ummima tigui fodde autoji tati renfort dadiɓe ummima to wite ke gueɗu gam yidde kay arde fabadeɓe kono Allah e garmi garma musde hollirama tigui dadiɓe donki melew wawde kay fabadeɓe yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittal men taw ko bilan provisoire yimɓe hewɓe kadi gañima hen koto leydi Niger paɗen ko alada hande jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni tigui sumgoji taw ko sumgoji suɓade hoorejo leydi e suɓade sarɗiyeji leydi kala e nder leydi Niger e oɗo saaha joni noon sugila witera subaka e dendagal bureau ji vote kala udditi ko mbaɗi maɗi udditi noon ha 19 woni 7 heures kikiɗe ko nden ɗi uddata kabaruji men joolam jaɓeri koto union européenne paɗen ko alede hande nogas jeeɗiɗi bowte 2020 fuɗɗoto officiellement woni tigui ñalawma taw ko ñakko e ko fati haɓade oɗo mboroso coronavirus e nder dongro Europe kala fedde union européenne noon ko nogas jeeɗiɗi leydi ndendi ɗeɗon fedde witede union européenne ɗeɗon nogas jeeɗiɗi leydi kala e ñalawma hande o kamɓe kala ɓe keeɓi vaccin ji mabɓe ɗiɗon vaccin ji yettima e ɗiɗon lekkiɗe kala ko ñalawma hande o tigui woni ñalawma campagne mabɓe officiel kamɓe kala noon leydi union fedde union européenne noon ɓe cuuɓi tigui ko vaccin woni ñakko taw kadi ko ndeɗo ngal catal bitegal Pfizer BioNTech kamɓe on ɓe cuuɓi vaccination ngaji mum ñakkoye mum ko ɗum ɓe cuuɓi so tawi noon ko ñalawma hollirama noon ɗiɗon ñakkoji kala ɓe jotto ko ɓeɗon nayeɓe eɓe cellani wonduɓe rafiji taw ko rafiji biyeteɗi chronique e wondude e safroɓe e nder hôpital uji e cuuɗi cafrirde ko ɓen idoto ñakkede ɓe to tawi noon ko leydi Allemagne holliri ko debbo nayi jaroyte duuɓi temedere e duuɓi goho woni 100 ans ko kañum idi vaccinede toon aseeda hanki jamma o vaccina omo wiye Edith Causola so tawi koto leydi Espagne vaccinato idi vacciné toon ko debbo biteɗo Arceli Rosario omo yara duuɓi 96
to leydi Italie ko debbo infirmière jaarowo duuɓi nogas e jeenayi biteɗo Claudia Alverni ko kañum idi vacciné toon to tawi koto leydi France ko biteɗo Morissette idi vacciné de toon kanko Morissette ko debbo nayi jaarowo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati o pratique ko nder nokku to biteɗo Saint Denis to hôpital Rena Mourette e nder région parisienne musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo min tongal noon kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba wonno en ka heeɗi ko Djiby Ba ɓurɗo lolide ɓiɗɗo gaari ɓiɗɗo pullo en ñaguima yafuy noon wasde hebde élément makko kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on